Kuuɗe Lilaaɓe Suura 3 aya 11 yaaki 2:9. Biiturus waajinani yimɓe. Jaaraaɗo jamɗitinaaɗo on e jogotiri e Biiturus e Yahaya nder rimpaaru mawndu bi'eteendu rimpaaru Suleymaanu. Sey yimɓe ɗuɗɓe ndoggoyi kawriti to maɓɓe e kayɗina. Nde Biiturus yi'i yimɓe kawriti, sey o wi'iɓe, onon bandiraaɓe am Israa'ilanko'en, ngam ɗume kayɗinton? Ngam ɗume ndaaroton min? On kammi e bawɗe amin, ko ngam tiinaare amin dow tokkuki Allah min jamɗitiniri jaaraaɗo o'o? Allah mo Ibrahim e Icaaku e Yakubu, Allah mo maama meɗen o teddini maccuɗo maako Yeesu. Ammaa kanko woni mo kokkitirnoɗon ngam o ware. On ganyimo yeeso Bilatus, ko nde Bilatus e yinno yofukimo. O ceniiɗo, o aadiliijo, amma on ganyimo. On torake Bilatus yofana on gaɗo war hoore. On bari kokkayɗo yonki, amma Allah umminimo daga mayde. Minon bo min ceydu en maajum. Gam daga nder bawɗe gonɗe nder inde Yeesu, neɗɗo jaaraaɗo o'o mo ngi'oton, mo anduɗon heɓi njamu. Gam hoolaaki inde Yeesu waɗi o heɓi njamu yeeso moɗon. On fuu on ceydu en maajum. Joni bandiraaɓe am, emi andi ko ngaɗanɗon Yeesu, onon e mawɓe moɗon, on gaɗuɗum gam ciya andal. Non Allah hebbiniri ko annabo'en muɗum fuu mbi'i ko neeɓi. Ɓe mbi'i Almasiihu torroto. Gam non tuube co'oɗon to Joomiraawo, gam o yaafano on hakke moɗon, o sembiɗina on nder tokkukimo, o wartirana on Yeesu Almasiihu mo o waɗani on alkawal. Doole Yeesu jooɗo nder wuro Allah ton dow, haa yaaki carel ngel Allah wartirta ko ɗume kesum, no o wi'uno nder konduɗe annabo'en maako ceniiɓe daga ndenno. Gam Muusa wi'i, Allah Joomiraawo moɗon lildonoway on annabiijo daga nder moɗon, non no o lildoyyam to moɗon. Njaɓe ko ɗume ko o wi'ata on. Neɗɗo fuu mo jaɓaayi annabiijo on, ɗum wurtinaymo nder yimɓe Allah o halke. Annabo'en fuu daga annabi Sama'ila haa yaaki annabo'en tokkuɓe gaɗa maako, ɓe fuu ɓe meti dow ko waɗata nder balɗe ɗe'e. Fuu annabaakuuji ɗi annabo'en ngaɗi, ɗi ngaɗa ngam moɗon. Onon ngoni ronooɓe alkawal ngal Allah waɗani maama'en meɗen nde o wi'i Ibrahim, daga lenyol maɗa mi barkiɗinay leƴƴi duuniyaaru fuu. Nde Allah suɓi Yeesu maccuɗo maako, o arti liloykimo to moɗon ngam o barkiɗina on, o waylita ko moye moɗon ala kuugal muɗum kallungal. Ɗo'o to janguɗen, en nani nde yimɓe nani habaru jamɗitinol jaaraaɗo o'o, ɓe ndoggoyi ɓe ngari ngam ɓe ngi'a fii kayɗiniiɗum. Diga ɗon sey Biiturus fuɗɗi waajinanki ɓe. Aya 11 wi'i, jaaraaɗo jamɗitinaaɗo on e jogotiri e Biiturus e Yahaya nder rimpaaru bi'eteendu rimpaaru Suleymaanu. Sey yimɓe ɗuɗɓe ndoggoyi ngari to maɓɓe e kayɗina. Ɗo e tabbitinana en no yimɓe kayɗinirta nde ngi'i jaaraaɗo o'o jamɗitinaaɗo e dari dow koyɗe muɗum. Fii ɗum hayɗiniiɓe naa seɗɗa. Gam non ɓe ndari e ɓe ndaaramo e Biiturus e Yahaya, e ɓe ndaara fii kayɗiniiɗum. Aya 12. Nde Biiturus yi'i yimɓe kawriti, sey o wi'iɓe, onon bandiraaɓe am Israa'ilanko'en, ngam ɗume kayɗinton? Ngam ɗume ndaaroton min? On kammi e bawɗe amin, ko ngam tiinaare amin dow tokkuki Allah min jamɗitiniri jaaraaɗo o'o? Ɗo'o Biiturus e tabbitinana yimɓe ɓe'e naa nder bawɗe ko'e maɓɓe ɓe jamɗitiniri jaaraaɗo o'o, ko to ɓe nyuma ngam tiinaare maɓɓe dow tokkuki Allah ko dow diina waɗi ɓe jamɗitini jaaraaɗo o'o. Ɗo'o e holla en Biiturus en ngiɗa yimɓe manta ɓe.
ɓe ngiɗa yimɓe ngi'a bo kamɓe njamɗitini neɗɗo o'o. ɓe ngiɗa yimɓe mantaɓe ko manaɓe. ɗum e ekkitina en iri gikku Bitrus e Yahaya ngu lestinki hoore. Ngam non Bitrus holli yimɓe ɓe kawrutuɓe e kayɗina dow no jaaraaɗo o yamɗitiri. O wi'i nder aya 13, aya 13, Bitrus wi'iɓe, Allah mo Ibrahim e Isaaku e Yakubu, Allah mo maama meɗen, o teddini maccuɗo maako Yeesu, amma kanko woni mo kokkitirnoɗon ngam o ware. On ganyimo yeeso Bilatus, ko nde Bilatus e yiɗuno yofukimo. Bitrus e siftorana Yahudanko'en kawrituɓe ɓe'e no ɓe ganyiri annabi Isa, ɓe kokkitirimo to juuɗe Bilatus gomnaajo ngam o ware. Nder aya 14 yaaki 15, Bitrus nyamri yeeso e wi'uki, o ceniiɗo, o aadiliijo, amma on ganyimo. On torake Bilatus yofana on gaɗo war hoore. On bari kokkayɗo yonki, amma Allah umminimo daga mayde. Minon bo min ceydu en majum. Ɗo'o Bitrus e holla Yahudanko'en ɓe'e annabi Isa o ceniiɗo, o wala hakke, o aadiliijo, amma fuu e non Yahudanko'en ganyimo. Ɓe cuɓi ɗum yofana ɓe Barabbas gaɗo war hoore, nden ɓe mbari annabi Isa kokko yonki. Amma fuu e non Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum ummini annabi Isa diga mayde gaɗa balɗe 3. Bitrus en bo e ceydi ko ɗume. Bitrus wi'i, minon bo min ceydu en majum. Ma'ana Bitrus en ceydake mayde annabi Isa e ummaaki maako diga mayde. Ceyda tabbitinay ɗum annabi Isa ummake diga mayde bo woni jamɗitinol jaaraaɗo o'o. Aya 16 o wi'i, ngam daga nder bawɗe gonɗe nder inde Yeesu, neɗɗo jaaraaɗo o'o mo nji'oton, mo anduɗon heɓi njamu. Ngam hoolaaki inde Yeesu waɗi o heɓi njamu yeeso moɗon, on fuu on ceydu en majum. Ɗo'o Bitrus e tabbitinana yimɓe ɓe'e jaaraaɗo jamɗutuɗo o'o o heɓu njamu barka hoolaare dow inde annabi Isa. Naa gam tiinaare Bitrus en dow diina ko tokkuki Allah waɗi jaaraaɗo o yamɗiti. Naa gam bawɗe Bitrus en waɗi jaaraaɗo o yamɗiti. Amma jaaraaɗo o'o yamɗutu barka inde annabi Isa. Bitrus wi'iɓe ɗo ngam daga nder bawɗe gonɗe nder inde Yeesu, neɗɗo jaaraaɗo o'o mo ngi'oton, mo anduɗon heɓi njamu. Ngam hoolaaki inde Yeesu waɗi o heɓi njamu yeeso moɗon. On fuu bo on ceydu en ɗum, ma'ana on fuu bo on tabbitini ɗum goonga e gite moɗon ɗum waɗi. Ngam emo ni on gi'a emo darori koyɗe maako yeeso moɗon. Bitrus e tabbitinana Isra'ilanko'en ɓe'e Allah ummini Yeesu almasihu diga mayde, ngam nder bawɗe maako ɓe njamɗitini jaaraaɗo o'o. Bitrus e hollaɓe annabi Isa mo ɓe ganyi, annabi Isa mo ɓe ngaɗi ɗum wari dow gaafangal. Nder bawɗe maako jaaraaɗo o yamɗiti, nder bawɗe maako fii kayɗini ɗum waɗi. Ɗum bo e ɗawta tabbitinki wiiki Allah Joomiraawo ummini annabi Isa diga mayde. Aya 12 yaaki 13. Sey Bitrus wi'iɓe, jooni bandiraaɓe am, emi andi ko ngaɗanɗon Yeesu onon e mawɓe moɗon, on gaɗuɗum ngam ciya andal. Non Allah hebbiniri ko annabo'en muɗum fuu mbi'i ko neeɓi. Ɓe mbi'i almasihu torroto. Ɗo'o Bitrus e holla Yahudanko'en ɓe'e ko nde ɓe nganyi annabi Isa lilaaɗo Allah, ko nde ɓe nganyi annabi Isa mo Allah liloy ngam hisnuki ɓe diga hakke maɓɓe.
ko nde ɓe ngaɗi ɗum wari annabi Isa dow gaafangal, ɓe ngaɗu non nder ciya andal. Lallay se ko wala ɓe ngaɗu ɗum nder ciya andal, ngam carel ko ɓe ɓili annabi Isa dow gaafangal, annabi Isa waɗani ɓe do'aare, tori Allah wiiki to Allah hiitoɓe, ngam ko ɓe ngaɗanimo ɓe ngaɗu ɗum nder ciya andal. To en jangi nder Lukka suura 23 aya bo 34, en nanay do'aare nde annabi Isa do'ani gaafuɓe mo dow gaafangal, e toro Allah joomiraawo yaafanoɓe, ngam ko ɓe ngaɗi ɓe ngaɗu ɗum nder ciya andal. Bitrus e holla ɓe ɗo ɓe nganyi annabi Isa lilaaɗo Allah, ɓe nganyi annabi Isa aadiliijo, ɓe nganyi annabi Isa seniiɗo mo wala hakke, ɓe bo ngaɗi ɗum wari annabi Isa dow gaafangal, ɓe ngaɗu fuufi ɗu'um nder ciya andal. Amma aya 18 wi'i, non Allah hebbiniri ko annabo'en muɗum fuu mbi'i dow ko heɓata annabi Isa diga ko neeɓi, wiiki annabi Isa torroto ngam hisnuki ɓi Adama diga hakke, e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam non ko heɓi annabi Isa fuu hebbinki annabaaku, waato ko annabo'en Allah mbi'i dow annabi Isa. Aya 19 yaaki 20, Bitrus wi'iɓe, ngam non tuube co'oɗon to Joomiraawo, ngam o yaafano on hakke moɗon, o sembiɗina on nder tokkuki mo, o wartirana on Yeesu Almasiihu mo o waɗani on alkawal. Ɗo Bitrus e holla ɓe ko nde ɓe ngaɗi hakke nde ɓe nganyi annabi Isa, ɓe ngaɗi hakke nde ɓe mbari annabi Isa dow gaafangal, amma ko haani ɓe ngaɗa woni ɓe tuuba diga hakke maɓɓe, ɓe toro Allah Joomiraawo yaafanoɓe hakke maɓɓe, nden ɓe koolo annabi Isa woni mo Allah liloy ngam hisnuki ɓe diga hakke maɓɓe, e kiita Allah garayka nyalde jaango. Diga ɗon Allah Joomiraawo wartiranayɓe annabi Isa bo non no o waɗannoɓe alkawal. Ma'ana ko nde ɓe nganyi annabi Isa lilaaɗo Allah, aadiliijo, ceniiɗo, to ɓe tuubi ɓe koolake mo, annabi Isa wartay mo maɓɓe, o bo hisnayɓe diga hakke maɓɓe, Allah Joomiraawo bo yaafantoɓe hakke maɓɓe. Bo non no nanɗen ɗo Yahudanko'en ɓe nganyi annabi Isa lilaaɗo Allah, ɓe nganyi annabi Isa aadiliijo, ceniiɗo, ɓe bo ngaɗi ɗum wari mo dow gaafangal, ɓe ngaɗu ɗum bo nder ciya andal. Ɗum waɗoto hande ma e jamanu meɗen, e woodi yimɓe ganyayɓe annabi Isa e tokkuɓe mo, e ɓe ngaɗa non bo nder ciya andal, ngam ɓe anda boɗɗum ko moye woni annabi Isa, ngam ɓe anda dalila ɗum Allah Joomiraawo liloy annabi Isa nder duniyaaru ndu'u. Bandiraawo am annanowo, to a goto nder ganyoɓe annabi Isa e tokkuɓe mo, sey paama ɗo annabi Isa na ko nganyata. Annabi Isa o cuɓaaɗo Allah, annabi Isa o aadiliijo, annabi Isa o seniiɗo, waato o wala hakke. Annabi Isa bo woni mo Allah e hoore muɗum suɓi ngam hisna ɓi Adama diga hakke, e kiita muɗum garayka nyalde jaango. Ngam non bandiraawo am, to a wanyi annabi Isa, moy hisnatama diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde jaango? To a wanya annabi Isa e tokkuɓe mo, sey paama ɗo o wiiki a waɗa ɗum nder ciya andal, sey tuuba diga hakke maɗa, njaɓa ko Allah wi'atama ɗo kooloɗa annabi Isa o warta kisnoma diga hakke maɗa, e kiita Allah garayka nyalde jaango, bo non no Allah Joomiraawo siryi. Allah Joomiraawo wanyatama ngam a wanyi annabi Isa nder ciya andal. Allah Joomiraawo o joomu yurmende e yidde, o yaafante hakkeji maɗa,
o yaaruma wuro maako wato aljanna barka hoolaaki annabi Isa. Aya 2 o wi'i, doole Yeesu jooɗo nder wuro Allah ton dow haa yaaki carel ngel Allah wartirta ko ɗume kesum, no o wi'uno nder konduɗe annabo'en maako ceniiɓe daga ndenno. Ɗo e holla en wiiki doole annabi Isa jooɗoto e Allah nder wuro muɗum wato aljanna haa yaaki carel ngel Allah wartirta ko ɗume kesum. Ɗo e tabbitinana en joni annabi Isa e wondi e Allah jomirawo nder wuro muɗum wato aljanna haa carel ngel Allah jomirawo wartirta ko ɗume kesum, wato haa nyalde darngal, nyalde Allah wartirta ko ɗume kesum. Ko ɗume ko gi'eten nder duniyaaru ndu'u Allah jomirawo wulay ɗum, o bo taga ko ɗume kesum. Allah jomirawo bo waɗi annabi Isa warta kiitotoɗo nyalde darngal. Gam non nyalde darngal annabi Isa wartoway gam kiita. Aya 22 yaaki 23 nyamri yeeso e wi'uki, gam Musa wi'i Allah jomirawo moɗon lildonoway on annabijo daga nder moɗon, non no o lildoyyam to moɗon. Jaɓe ko ɗume ko o wi'ata on. Neɗɗo fuu mo jaɓayi annabijo on ɗum wurtinaymo nder yimɓe Allah o halke. Ɗo Bitrus e siftorana Yahudanko'en ɓe'e ko Allah jomirawo wi'i annabi Musa. To en jangi nder Attawra deftere tokkitaaki alkawal Sura 13 aya 15 yaaki 14, en nanay ngal alkawal ngal Allah jomirawo waɗani annabi Musa dow lildonoyki Yahudanko'en goɗɗo annabijo daga nder maɓɓe, bo nonno o lildonoyɓe annabi Musa. Gam non ɗo Bitrus e famtina ɓe annabijo mo Allah waɗanno annabi Musa alkawal lildoway to Yahudanko'en hanko woni annabi Isa. Ko annabi Musa wi'i Yahudanko'en ngaɗa, annabi Musa wi'i Isra'ilanko'en njaɓe ko ɗume ko annabijo o wi'ata on, wato ɓe tokka fuu ko annabi Isa mo Allah liloyta wi'ata ɓe. Amma kayto en nani Yahudanko'en ko Isra'ilanko'en nder shiya andal ɓe nganyi annabi Isa, ɓe nganyi tokkuki ko annabi Isa wi'ata ɓe. Ɗume heɓata neɗɗo mo hoolaaki annabi Isa? Ɗume heɓata neɗɗo mo jaɓaayi ko annabi Isa wi'ata? Ɗume heɓata neɗɗo mo jaɓaayi annabijo o'o? Aya 23 wi'i, neɗɗo fuu mo jaɓaayi annabijo on ɗum wurtinaymo daga nder yimɓe Allah o halke. Ka'a woni kiita ka ɗum waɗanta fuu mo hoolaaki annabi Isa. Ka'a woni kiita ka ɗum waɗanta fuu mo jaɓaayi ko annabi Isa wi'i, ɗum wurtinaymo diga nder yimɓe Allah o halke. Nder Attawra to neɗɗo waɗi hakke kewtuɗe halkere, ɗum wurtinay ɗum diga nder yimɓe yaaki nder ladde o halke e laawol huboraaki mo kaaƴe. Ɗo bo en nani fuu mo hoolaaki annabi Isa, fuu mo jaɓaayi ko annabi Isa annabijo Allah wi'i, ɗum wurtinaymo diga nder yimɓe Allah o halke. Ɗo e tabbitinana en fuu mo hoolaaki annabi Isa, fuu mo jaɓaayi ko annabi Isa wi'i, kiita maako ɗum halkere nder hiite jahannama. A faami ɗum bandiraawo am? Emi do'o Allah jomirawo hokkuma faamu ɗum. Bandiraawo am an nanayɗo, a jaɓi ko annabi Isa annabijo Allah lilaaɗo Allah wi'atama ɗo? Ko a wanyi annabi Isa lilaaɗo Allah? Sey paama ɗo o wiiki, to a jaɓi ko annabi Isa wi'i, to a hoolake annabi Isa mo Allah liloyi, se ko wala a hisay diga kiita halkere. A joddoto e Allah e ɓiɓɓe aljanna nder wuro Allah ɗum haa abada. A hisay diga kiita halkere nder hiite jahannama. Amma to a wanyi a suɓani hoore maɗa halkere nder hiite jahannama.
Allah joomiraawo hoynana en halkere nder hiite jahannama. Amin. Aya 24 yaaki 25. Annabo'en fuu daga annabi Sama'ila haa yaaki annabo'en tokkuɓe gaɗa maako, ɓe fuu ɓe meti dow ko waɗata nder balɗe ɗe'e. Fuu annabaakuuji ɗi annabo'en ngaɗi, ɗi ngaɗa ngam mooɗon. Onon ngoni ronooɓe alkawal Allah ngal o waɗani maama'en meɗen nde o wi'i Ibrahim, daga lenyol maaɗa mi barkiɗinay leƴƴi duuniyaaru fuu. Ɗo e tabbitinana en fuu ko waɗi e jamanu annabi Isa ɗum waɗu deidai no Allah joomiraawo wi'i daga konduɗe annabo'en muɗum wiiki ɗum waɗay. Ngam non fuu ko annabi Isa waɗi ɗum hebbinki annabaaku ko Allah joomiraawo e hoore muɗum wi'i ɗum waɗay. Bitrus e tabbitinana Yahudanko'en ɗo'o kamɓe ngoni donooɓe ko annabo'en Allah mbi'i. Ngam fuu annabaakuuji ɗi ɗum waɗi ɗum waɗuɗi ngam Yahudanko'en e enen ma hande. Ngam Allah joomiraawo waɗani annabi Ibrahim alkawal wiiki diga nder lenyol maako o barkiɗinay yimɓe duuniyaaru fuu. Waato diga nder lenyol annabi Ibrahim Allah barkiɗinay leƴƴi duuniyaaru fuu ko yimɓe duuniyaaru fuu. Waato Allah joomiraawo hisnay duuniyaaru diga hakke e laawol annabi Isa garayɗo daga nder lenyol annabi Ibrahim. Ngam non fuu kooliiɗo annabi Isa o heɓay ka'a barka ka Allah joomiraawo waɗi alkawal barkiɗinay koo moye e laawol annabi Isa garoyɗo diga lenyol annabi Ibrahim. Bandiraawo am, ɗum e holla en fuu ganyuɗo annabi Isa wanyi barka Allah. To neɗɗo wanyi barka Allah bo wanyata jaɓuki laanore maako ko kiita maako. Ngam non bandiraawo am, ɗume cuɓuɗa barka Allah joomiraawo ko dey laanore maako. Ngam Allah joomiraawo wi'i ɗo diga lenyol annabi Ibrahim o barkiɗinay leƴƴi duuniyaaru fuu. Ma'ana o hisnay ɓiɓɓe Adama fuu barka annabi Isa garo diga lenyol annabi Ibrahim. Waato fuu kooliiɗo annabi Isa mo Allah joomiraawo liloyi ngam hisnuki ɗum diga hakke muɗum e kiita Allah gareka nyalde jaango, se ko wala o heɓay kisndam e yaafuye hakke, o bo heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ɗum woni barka ɗum Allah waɗani ɓiɓɓe Adama e laawol lenyol annabi Ibrahim. Ɗum woni barka ɗum Allah joomiraawo waɗani koo moye neɗɗo kooliiɗo annabi Isa. Ngam non to a jaɓi annabi Isa a jaɓi alkawal Allah ngal o siryanima diga jamanu annabi Ibrahim. A faami ɗum bandiraawo am? Aya 25 heeŋitiri e wiiki, nde Allah suɓi Yeesu maccuɗo maako o arti liloykimo to moɗon ngam o barkiɗina on, o waylita koo moye moɗon ala kuugal muɗum kallungal. Ɗo Bitrus e tabbitinana Yahudanko'en Allah joomiraawo suɓi annabi Isa maccuɗo muɗum, o bo liloyimo to Yahudanko'en ngam o barkiɗina ɓe, ma'ana o hisna ɓe diga hakke maɓɓe, o bo waylita koo moye maɓɓe tokka laawol Allah warta to Allah ala kuugal muɗum kallungal. Ɗum woni dalila ko Allah joomiraawo liloyi annabi Isa nder duuniyaaru ndu'u ngam o barkiɗina en enen ɓiɓɓe Adama e laawol waylitoyki en diga laawol meɗen ngol majjere e halkere, o wadda en to Allah joomiraawo, o bo hisna en diga hakkeji meɗen, o bo walla en alen kuuɗe meɗen ko jikku meɗen kallungu ngam jooɗoɗen jonde aadilaaku yeeso Allah. Bandiraawo am, Allah liloyi annabi Isa nder duuniyaaru ndu'u ngam o barkiɗinma. Allah joomiraawo liloyi annabi Isa nder duuniyaaru ndu'u ngam o hisnuma, naa ngam o hiitoma. A faami ɗum bandiraawo am?
Bandiraawo am, to a jaɓii ko annabi Iisaa wi'atama, a jaɓii barka Allah Joomiraawo. To a jaɓii annabi Iisaa, a jaɓii barka Allah Joomiraawo. To bo a wanyii ko annabi Iisaa wi'atama, a wanyii ko Allah Joomiraawo wi'atama. To a wanyii annabi Iisaa, a wanyii Allah, a wanyii barka Allah. Nyalde darngal bo a nattay kiita Allah. Amma fuu kooliiɗo annabi Iisaa jaɓii barka Allah, heɓii kisndam diga hakke muɗum e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam non, bandiraawo am, ko haani ngaɗa woni koolooɗa annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnukima diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam keɓa barka Allah ɗum o waɗanima diga konduɗe annabo'en. Ngam keɓa barka Allah ɗum o waɗanima e laawol annabi Ibrahim. Bandiraawo am, nyumu dow ko Allah Joomiraawo wi'atama ɗo'o. Emi do'o Allah Joomiraawo hokkuma faamu ɗum nder ɓernde maɗa. Amin. Bandiraawo am, aayaare nde e tabbitinana en ɗo wiiki Allah Joomiraawo yaadake suɓii annabi Iisaa o wartii kisnayɗo duuniyaaru diga hakke. Allah Joomiraawo yaadake suɓii annabi Iisaa o warti kisnooma diga hakke. To a hoolake mo, a hisay. Allah Joomiraawo yaadake suɓii annabi Iisaa ngam o barkiɗinma, o wartiroyma to Allah Joomiraawo, ngam o hisnuma diga hakkeji maɗa. Ngam non, bandiraawo am, sey tuuba diga hakke maɗa, toroɗa Allah Joomiraawo yaafoma, o bo yaafante. Kooloɗa annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisnukima diga hakke maɗa, a bo heɓay kisndam diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde jaango. To a waɗi non, a jaɓii alkawal Allah ngal o waɗanma e laawol annabo'en maako, ngal o siryanima diga jamanu annabi Ibrahim. Allah hokkuma faamu ɗum. Amin.